Mina ɗo Seeku Umarul Fuutiyu Taal ñiɓi sawru mum. Nde o ñiɓi ɗo sawru ndu, ndiyam ɗam yaltiri ga. O wi koni o ngare njare. Banndiraaɓe juulɓe, on njii ɗo woni sewnde. Eeyi, ɗo woni sewnde ɗo, ko duwaaw Seeku Umar Fuutiyu Taal woni ɗo. On njii ndiyam ɗam no yaltirta, banndiraaɓe juulɓe. Eeyi, nani, feewi ni. Eeyi, ɗum ɗo fof wonti weendu. Ɗum ɗo fof wonti weendu. Duwawuuji Seeku Umarul Fuutiyu Taal radiyallahu taala anhu. Banndiraaɓe juulɓe, alhamdulillahi rabbil alamina. Noon en njetti Allah no feewi, en njetti Rasulu sallallahu alayhi wa sallam. Banndiraaɓe juulɓe, ko noon en njetti en Allah no feewi. Ndunngu arata haa ɗo ɓura ɗo. Ceeɗu arata haa ɗo ustoo e ɗo. Ɗum ɗo woni ɓunndu Ɗahabatu. Ɗahabatu. Ɗo Cheikh Oumar waɗno sawru mum. Ndiyam ɗam yaltiri ga. Naam. Sa ndaari ɓoti ɗiɗo jooni ko ɗo ɗi njarata, ɗon ɗi njarata. Sawru ndu turino ɗo. Ɗin, assalamu aleykum wa rahmatullah. Ayi, ɓoti ɗi njarata ko ɗo, ko sawru ndu wonno ɗo. Allahu akbar, Seeku Umarul Fuutiyu Taal radiyallahu taala anhu. Ayi, hayre neni, ɓunndu neni, woni awru. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad salli. Yo Allah yoɓ Seeku Umarul Fuutiyu Taal.